Bien. Jam e kisiyee mon, mi salmini on. Allah ɓeydi jam ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. Menen meɗen e jam, alhamdulillah. Aray ko fii o neeniraawo bandira. Est-ce que ɗon humpiti ko honɗum feƴƴi? Hiɗon anndi ko honɗum o neeniraawo heɓi? La hawla wala quwwata illa billah. Emba, emba, Allah no waawi ndarndaade goɗɗo honno? Emba, o aduna no mari jarrabuyeeji hulɓiniiɗi, banndiraaɓe. Ye, ye, ye. C'est grave. C'est grave. C'est grave, banndiraaɓe. Haray oɗo neeniraawo, sukaaɓe makko ɗiɗo, jogiiɗo duuɓi 18 e jogiiɗo duuɓi 21 maa 22. Ko ɓee ɗiɗo immi no yahude Kooya doga fii ɗaɓɓangol neene mum lekki. Ko ɓee camion oƴƴi, banndiraaɓe. Sukaaɓe ɗiɗo hawtuɓe neene hino dogude yaha fii lekki yumma mum. Oto oƴƴi ɓe ɗiɗo kala, ɓe fow ɓe maayi ɗon, banndiraaɓe. Oo. Ɓe fow ko ɗon ɓe lutti. Ene on neeniraawo ko honno o fewndori? Yo? Allahu akbar. Ko Allah tun waawi ndarndaade goɗɗo sifa ɗum ɗo. Ɗum ɗo no hawni. Ɗum ɗo no hawni, banndiraaɓe. Mi tori Allah no yo Allah rippu fondo makko. Haray no Souleymane Ba alias Big Soul, imo mari anniye moƴƴo fayda jooni o woni Apuccu, notre Apuccu national. Kan kadi golle makko ɗen no feewi, ko golle kadi e laaɓuɗe weeɓitiiɗe. E golle makko ɗen ko e kene woni. Yolto yalta fuu so alaa e mum. Fop no feeñi e kene pettan. Haray vraiment ɗe balɗe tun feƴƴuɗe ɗo, mi anndaa cagnotte ji makko ɗin. Ko ɓuri ɓanni 200 millions, hein. Ko jamaa woni participude e golle kelɗuɗe ɗen. E ɗum a sikke fuu so alaa e mum kadi. Ko wona waɗeede kon no weeɓiteede, henndotooɓe ɓen kadi no yawde haa tawa ɓe ɓe henndo. E ɗum e yawde, o heɓi fondo moƴƴo fii oɗo neeniraawo. Sabuna c'est grave. Kono si en ƴetti aduna on tewminni on zahaban kaŋŋe e kaalis e watti o juuɗe o neeniraawo, ɗum fittantaa mo gonɗi. Billaahi fittataa gonɗi makko. Ɗum ɗo waawataa rippude fondo makko. Ɗum ɗo ko Allah tan, Allah tan waawi ɗahande mo fondo makko on, banndiraaɓe. Haray vraiment ɗen tori jannguɓe, kelɗuɓe, yimɓe mokobaaɓe leydi ndin, almaamiiɓe, yimɓe koohooɓe, hein? Hara wonaa sifa am min, yo yahu ɓeyda mo muññintingol. Yo yahu ɓeyda muññintingol oɗo neeniraawo. Sabuna o heɓi ko satti, banndiraaɓe. O heɓi ko yurmi, mayregol sukaaɓe mum ɗiɗo, e hoore ɗum kañum kadi hattinaa cellal. Haray si en yi'i jooni, onon mokobaaɓe leydi ndin, yimɓe koohooɓe, ko yowiti e coordination ji ɗin, e mawɓe leydi ndin, e marɓe ɓen, e alɗuɓe ɓen, e lamɓe ɓen, mo bee yehi hiwrike mo nde faatunde muññintinii mo, ɗum no tawa e ko rippata fondo makko. O annday wondema jamaa o fow no bambi mo e fee oɗo jarrabuye. Haray na mbuuɗi ɗin tun. Neɗɗankaaku ngun no duwa tawtude muraadu moƴƴuru. Kala tawɗo ko kooho e leydi men ni, yo ƴettu oto, o yaha o hiwroyo o yubbira. O muññintina mo. Wallahi battinay, battinay. Haray ɗum ɗon wallitoto mo muraadu moƴƴuru. En torki Allah no yo Allah rippan mo fondo on, sabu no o heɓi ngoƴo. E ngo sifa mum alaa e mayregol sukaaɓe mum ɗiɗo nde wootere. Fuɗɗiiɓe duncugol haaju, fuɗɗiiɓe wallitagol. Haray ko ɗum hino Big Sulo waɗi e numéro wal Lagine. Ɓay noon ɗen anndi enen Lagine kan ko yettude Allah. E ko Orange Money wal. Si transaction ɗuuɗi seeɗa ni ɓe blokude ɓe naarata hannde kadi. Eɗen anndi le, si 100 000 personnes mo be waɗi 10 000, ɗum ko dolle jawdi no. Kono ɗo wata wonde ɓe 5 000, ɓe 10 000, ɓe 20 000. Ɗuuɗay seeɗa tun ɓe bloka transaction ji. Ko ɗum waɗi ɗen duwa évolude. Ekkitoɗen fii code marchand on, wona kanko e to o annda fii ɗum, paiement marchand, hara ko ɗum o wawata en waɗande. Walla men non. Hara ko ɗum o wawata en waɗande, tawata hay ɓe 5 000, 10 000 fof naɓay. Si tawi million gooto no naɓude fof naata. Haray ko seeɗa seeɗa haa ɗuuɗa. Haray senngo Lagine imo waɗi Orange Money wal. Ƴette numéro on, 629 36 01 16. 629 36 01 16. Senngo Côte d'Ivoire, Wave ton, Wave e Orange Money fof. E senngo ton no moƴƴi, ɓay no avance ɗen suti golle a puccuɗen, no woni yaarude non. Haray kamɓe ton haa ko bugiɗaa o yahe. Ɓe 200, ɓe 300, ɓe 500, ɓe 1000 francs, ɓe 2000, ɓe 5000, ɓe 20 000, fof no waawi yaade. Senngo leydi Côte d'Ivoire ko 07 49 11 91 68. Ka page en Facebook o yiyay ɗon, ma yahon ka page makko kanko Big Soul, ka TikTok fof e ka ɗum on yiyay vidéo on. Ƴetto numéro ji ɗin. 1000 francs fanɗa wallahi. Ah, 20 millions ɗuuɗa. Ɗo ko jama on waɗi wono moƴƴi. Kono noon yo on anndu yahugol men ngol, immo yaha tawa o yummiraawo hiwroomo nde fatunde. Tentini onon koohooɓe leydi ndin, yo on anndu wallahi ɗum ɗo battina e makko moƴƴa. Wallitoto mo moƴƴa, ɓeyda muñal ngal. Senngo Sénégal kadi ɓe waɗi Wave. Ono woniran ɓen ton, boutique e fof no jogii Wave. Hein? Hay 500, 500 waɗɗon, annditee ɗum. On 5000 personnes. Yimɓe men senngo Sénégal. Mo bee mon 500, ɗum wonaa mbuuɗi sama kala non. Ko neniraawo wallitore. Hein? 78 71 89 109. 78 718 91 09. Ko noon Sénégal on, 78 718 91 09, senngo Sénégal. En torki Allah, yo Allah rippu fondo oɗo neniraawo, ɗuytana mo ɗee ɗo caɗeele e o ngoƴo ko heɓi. Ɓayru vraiment o heɓi ko satti. O heɓi ko satti. Hiɗen tori ardiiɓe leydi ndin e cenɗe ɗen fof ka diina. Tenti ono yimɓe diina ɓen. Ha? Yahe ono mokobaaɓe leydi ndin. Yahe hiwroɗon mo, muññintinon mo, addanon mo seeɗa konnguɗi ɗahayɗi fondo makko on, yandi, yandi. Onon ganduɗuɓe ɓen, ganduɗuɓe ɓen, seene, seene, yandi, yandi. Woto taw si ko si alɗuɓe ɓen, marɓe ɓen, koohooɓe ɓen tun heɓi sohola yi'eɗon. Haray ɗum tawaaka e jikkuuji moƴƴi fes, tawaaka e mokobaaku, tawaaka e neɗɗankaaku. Haray hiɗo ñaagaa ɗum. Haray ko ɗum marno ko mi holla e ngon senngo ɗon. Si ɗum feƴƴi, ɓe mawɓe men, ɓe konngol mum yalti ɗe balɗe, e telimile ɓe, e sukaaɓe blogueur, jogiiɓe page o yolto yalta, e yoloma yalama, e memminanooɓe goɗɗo fitina e tana. Ɓay tun ɓe anndi ngol konngol raɓɓuɗungol ɗon, e ngol ɗo welata laamiiɓe ɓen, e haray ɓe ƴetti ngol konngol tun e saakitugol. Memminangol mawɓe ɓen ñankan kati, ɓay ko ɗum ɓe dunci, ko ɗum ɓe gayni. Si naa ɗon ƴettayno yewtere maɓɓe nden ensemble, bugoɗon ka page ji mon. Heɗotooɗo o heɗoo fof, on tuma on tigi faamay. Ɓayru ko ɓe wowli ɗon kon, ko réalité wuuraaɗo. Onon non ɓee sukaaɓe, min miɗo lanndi on, ko honɗum ɗaɓɓanɗen mawɗo yo hikkano en yeeso, yo waɗan en cippiro? Ko honɗum fempiɗen Habbiɗen ko mawɗo wowlanta en. Ko honɗum goɗɗo miiji combat makko, ko mawɗo waɗanta mo ɗum? Ko hombo yeeti on? Ko wona ni kadi mi yirata ɗo bus e jeune ɓe africain no attaque Alpha Blondy e Tiken Jah Fakoly. No hawni ha no yurmi. Ah, joni ɓay ko haade maɓɓe laami. Ene ɓen ɓe luttay opposade ngurdam maɓɓe ɗan fof. Ɓen fof no andi fewndo ɓe woni suka. Ɓe waɗi golle suka. Ɓe waɗi golle beelol ko suka jogoto. Ɓen hande wona sukaɓe. So ganda mi yeto nun Tiken Jah wona suka en. Alpha Blondy wona suka en. Ɓe ko mawɓe en. Ɓe hande ko ɓuttuɓe ɗaɓɓi en. Ko deeƴere ɓe ɓatti en. Ɓe faala en. Ɓe non mari non message ji ɗi ɓe acci. Luttay ɗi. Si tawi jeunesse africaine no mari conscient. Kono jottono habbo ɗon Alpha Blondy hande mawɗo yo waɗan on combat. Ma yo dénonce on goɗɗum, on ala kundule. On ala, o wata mi wadde musique ono kadi dénonce on. On ala page ji. On wata windude. Haɗi ɓuttinano Alpha Blondy e Tiken Jah. E hande ɓe woni moko baaɓe, ɓe woni mawɓe, ɓe woni foyer. Hande koko ɓutti dok ɓe ɗa. Si hiɗen faala, ƴetten relais ko ɓe acciri en. Faala accen ɗon. Hein? Si en faala accen ɗon. Haray on contacte lan ka 627 fi hendagol numéro Belgique on. On contacte lan ka 627 49 06 04. Haray ko ɗum ngon sengo ɗon mi mari ko mi hollay. Itten programme mum e ɓe mawɓe. Hein? E kadi o feƴƴin ɗo, kadi ka hôtel, motel ɗo e leydi Kipe, e sin fa yaali ko Kipe, buyno wiya ko mawɗo. Ɗum na mawɗo non. O hewtanali mawɗo yaga, parce que ko ɓenni ko 52 ans. Haray on ko hakkundejo. O hewtali mawɗo. O feƴƴi non ka sukaaɓe. O feƴƴi ka sukaaɓe. O fokkitani ka mawɓe, kono o hewtali o wiye mawɗo. Hein? Haray on feƴƴinɗo ka hôtel ton, haray vraiment, vraiment wona o mawɗo. Wona mawɗo o kontete fes. O kontetake non suka kadi, haray ko hakkundejo o kontete, ma woɓɓe wiya ƴaƴƴurumajo, bandiraɓe. Haray produit ji amen ɗin no heɓo sengo Belgique, e sengo Angleterre, no heɓo France, haray ɗum no heɓo États-Unis d'Amérique, sengo New York, Brooklyn e Bronx, fof no heɓo. Haray noon no heɓora kadi sengo ka wiyete Columbus, Ohio, ɗum no heɓora toon. Piiji amen no heɓo Sénégal, Guinée-Bissau, Côte d'Ivoire, hiɗi heɓo kadi e sengo Liberia, e Sierra Leone, e leydi Gambia, hiɗi heɓo Guinée Conakry, sengo Labe, no heɓo sengo Conakry, Madina, centre commercial Diallo Sadakaji, no heɓo kadi e sengo cimenterie, centre commercial Massi, ka pettuwal magasin A58. Haray ɗum no heɓo joni fayda partout nani. Haray noon hatto yimɓe ɗum won no wawi contactude WhatsApp an o, mi naɓana ɓe adresse ɓen ɗon ka 627 49 06 04. 627 49 06 04. Meɗen heɓora ndobbo moƴƴo, fuɗɗi 2 kilos, 5 kilos, 10 kilos, 20 kilos, ɗum no heɓo. Meɗen heɓora bonga, meɗen heɓora oji, meɗen heɓora kaña, maaro gosi e ndobbo gosi, ɗum no heɓo. Oji on no heɓo hay jillandi ndi, ñama ko cuntu on no heɓo, takuje ɗen, waɗa yiya on kornden, e condi bantara on. Jama on no waɗi jaka, wasi tawi o torol koye suuma e tu ñamete. Yo Allah ɓurten faabade. Habbo ɗen ñabbeli ɗi ganda fi mum, parce que wiye ñama e maaroje koye ganda fi mum. Sira ɗum ko waɗi turben tori. Ko waɗi yaren tori ko tawruɗen mawɓe men. Kere tori wela. Ha, si ɗum no defa, no waɗa tew, no waɗa bonga. Haray ɗum no feƴƴa. Condi bantara no woodi 1 kilo, no woodi saku mo 25 kilo. Ha, hay oɗo ɗuma meɗen heɓora ɗum hande. Ko wiyete cakiri kon, anduɓe Sénégal ɓen fof no andi. Ko gollaka men ɗo weli haa feƴƴi ɗum ɗo. Cakiri ɗum no heɓo. Eɗen heɓora ɗo piiji buydal. Kornden, ñebbe, piiji men on fof, maaro bara bara men on, nebbanture men on, Sierra Leone siwaɗan ha laaɓi. Ɗum ɗo fop no heɓo nani. Hato yimɓe ɗum fof yo noddu men ka 627 49 06 04. Faalaɓe men représentude kadi e nokkeli go fof yo noddu. Yo noddu représenta. Haray men fuɗɗoto kadi woni jindugol e luumooji men ɗin Labe ɗo fow taw. Dans tous les sous-préfectures de Labe, yer waɗayɓe luumooji ɓen men tippa e majji. Si ɗum feƴƴi men yahana Pita, kala sous-préfecture men yaha e mum. Si ɗum feƴƴi men yaha Dalaba, kala sous-préfecture e luumo mum men yaha. Si ɗum feƴƴi men yaha e leydi Maamu. Inchallah ɗum koko programme ko woɗɗa kadi. Parce que ko ɓe men ɓado jama o, fii no piiji ɗi waawa yaarde yeeso, ɗi uuya, ɗi hawja. Ɓayru menen si a meemi, a nodditay. Sa ñaami ndobbo amen kon, si lanni tun, a pooɗay téléphone. Awa ndobbo on kadi yo ar. Haray meɗen hatonjini. Haray ko ɗum won tun, ko ɗum non men faalete mo bee yo metto seeɗa. Meɗen faalano heɓude moyen seeɗa, men moƴƴina ɗo hay si ko 1 kilo woy 1000 pièces, hara ɗum ko okkitirte ɗum. Waɗa promo on, jama on turba ɗum maafe. Ɓe metto, si lanni gasa, ɓe nodda he. Canada. Canada no ton. Si mi fayalino e leydi Canada dey. Ka. Sikki dey. Haray ko. Si ɗum ɗo feƴƴi, miɗo faalano yewtude yewtere, mi arta e ɗum, mi waɗa vidéo fii o dewle leydi Fuuta Jaloo. Haray vraiment no wuurira Fuuta nder non, haray na no haaniri, ɓay na en ɗaynindir. E fulawaaji men ɗin, worɓe ɓen alaa liɓde dépense, bandiraaɓe. Alaa liɓde dépense. E mi aray non mi harto ɗum. Ɓayru si goonga foti fello, menen men teeɗoto ɗum. En wata moƴƴinde penaale. Wuuren fenaande. Ɗum jaɓinaaki, bandiraaɓe. Il faut ɗum yewte. No heɓo Belgique kadi ka jami. Hay ndobbo kon hewti Belgique. Fes. Ndobbo ko men wuugi ɗo ko Belgique. Ɓe soodno pooreeje ɗo, ɓe naɓi, ɓe watti e 1 kilo we, e 500 grammes, no heɓo ton Belgique. O nodday mi la min, mi joɓa naɓana on ka WhatsApp. Aray jama men Fuuta on ka nder ɓe alaa liɓde dépense. Mawɓe ɓen e sukaaɓe, hay jooni wonɓe jombude fewndo. Luumo hewtay, hay 50 000 ɓe jonnata sonnaajo on ko wallitora. Ko sonnaajo on anndi ko hongal rewata fii yo goɗɗum heɓo ko takko e ñiiri. Si ɓe remi, ɓe heɓi foññe, ɓe jonna. Ma tigawoy ɓe jonna. Ma maaro. Kono jamais hiɓe yeeya saakun tiga, ma hiɓe yeeya dammol, ma hiɓe yeeya nagge, ɓe ƴetta ɗum, ɓe jonna sonnaajo on coggu maafe. Ɓe alaa waɗde ɗum. Ko ɗum waɗi Fuuta ka men, e jama on korikin no ɗuuɗi, maafeeji ɗin tekka, bandiraaɓe, ɗi faya. No yurmino ŋa, men yehi Jonfo ɗo. Ko rewɓe ɓen tun woni arde sooda ndobbo on. Na ɗum jongalleejo yo soodu siyon hun ndokko naɓana sonnaajo mum fulawa. Sabu na ɗum no hitta e maɓɓe jaka. Woodi suka Sénégal noddunooɗo. O noddi. Ɗum e yawde ka wi vidéo ɗo, o noddi ɗon direct. O wi miɗo naɓude ɗon mbuuɗi. O addi 170 000 kisan. Mi jonni neene makko 10 um. E mi jonni ɓe kadi 60, mi heddi ɗin. Ɓe welti, ha. Ɓe du'i wasi tawi ko mi, ɓe du'ani la wasi tawi ko min soodani ɓe. Hara yo nganndu ɗum no weltina mawɓe ɓen. Saaku hum maaro, bidorru nebban ture, e poorewal ndokko. Ha, ɗum no weltina neeniraawo fulawa dey. Ta jonni ɓe mbuuɗi, ɓe naɓay ɗi fof e haajuuji. Ta jonnu ɓe mbuuɗi fes. Ta jonnay ɓe mbuuɗi, ɗa waawi ɓe jonnude ɗum ɗon hara na fii ko ñaamen. Kono si ñaamen on, ɗaɓɓu ñaamen on, ɗum ɗon hewta ɓe. Mbuuɗi sa jonni ɓe ɗo, ka fatunde waɗi o, ɓe ɗaɓɓay taxi moto. Ɓe wakkili yoɓugo 50 000 ɗo. Yaa e fatundeeji. Ñande o ñande alluuje e peeraaji. Ha, haray fii ñaamen on, ko yon soodan ɓe naɓo ñaamete on. Si ɗon mari feere argent de poche, okkoron ɓe. Haray vraiment ɗen duwa yewtude ɗum. Yen anndu onon ɓe duhiiɓe. Dépense ɓeynguure mon nden, ko onon waɗɗi. Ko Allah sar'ini ɗum e hoore mum. Ko Allah waɗi ɗum farilla e obligatoire. Hein? Obligatoire de. Ya liɓu dépense. Système on o labaaka. Fes. Namira yahay jongalleejo marɗo tato, miranji tati fof ɓanni. Ma fo mudita ko worondoɗa hoore. Ta ko ɓowro. Duhiiɓe ɓen billahi, ɓe wakkili jogagol 2 millions, 3 millions ka suudu haa ɗi fuuna. Ɓe ƴettata ɗo hay 100 000 jonna ɓen maɓɓe coggu kilo liƴƴi. Hein? Hiɓe wakkili ñande o ɓannana ɓe maarowal taku. Wona noon Fuuta nder ɗo tun. Même Fulakundaaɓe. C'est grave, hein? Même dans Koundara, dans les villages, ka Fulakundaaɓe e Fulɓe e Booɓe fof ɗuma. Fii maafe rewɓe no accita e ɗum. Ɗum waɗi onon ɓe Europe, rewɓe yahuɓe Europe, Wonɓe opposade modiɓɓe mum memmina ponso pansa fii 55 ans, on annda kon ɗon gerte. Yon anndu neeniraaɓe mon ɓe nga ko ɗum wuuri. Ko saati ɓe ga kanko 70 si jogiti. Kono kamɓe ɓe jooɗi muññi e. A nanta Sonko ɗum, a nanta haala en. Kono noon si a ɓadike ɓe a memmini ka yewtere, ha, ɓe sifantoma piiji de. No hawni. Ɓe modi maɓɓe holtintaɓe, ñawnataɓe. Ah, no hawni. No woodi buy hannde si ɓikkun mum yalti hakkunden e Allah. Ko ɗo kadi wa Guinée Forestier. Ko kañum anndi si ñawndoto, si ñaamay, si wattoto. Mawɗo gorko haajaaka. Ele hara mo heɓude. Mo mari nayi mo waawi yeyde nagge heɓa mbuuɗi. Kono billahi wallahi tallahi. No hawni jikki alaa. Subhanallah. Na mere jiwɓe wonɓe wiide wonta toon ɓen ɓe mari goonga. E goonga maɓɓe kan no e ñaaka pay. Kere fiiɗa jonni goɗɗo cuntu. Cuntu no waawi dépensude goɗɗo hitaande. Cuntu. Hein? Cuntu ko temma e demi hectare. O aawi kaabawoy, o fuufi ñamakoy ɗon, e jakatuwoy nder ton. Est-ce que ɗum no waawi wuurde goɗɗo hitaande? Ko ɗum waɗi min ni on, miɗo dartude o ñamaku ɗo ko honno ɗuytirta coggu mum fii jama on sooda, parce que mi annda ittir wonɓe ɗa. Meɗen mari ñamaku walle men, si ñamaku on soodaaka kori mbuure fatata, ko menen anndi fii maafe. Hein? O tigi ndaara itta fayda ko heɓata kon fof, ndaara no o ñamaku ɗum soodire. Dolle, dolle. Ko luumo kala min numa ko ɓe rondo, korel ñamaku, ma kornden, ma ɗum bantarawoy. Ɓe adda ɓe yeeya, ɓe hendo ɓe sooda maafe um ɓe hoota. Onon bette ko luumo maafe ko yaarete ko 100 000 francs. Wara o sooda kilo 2 liƴƴi. Soodon kenen poorewal ndokko joɗɗi non. Soodon kenen 50 kilo maaro liɓon. Hein? Ɗum so waɗi ɗum fayda wona e 2 mois, 3 mois kadi. Mais vraiment, neɗɗankaaku ngun no manki jaka nani. Ye, ɓe rewɓe ley ɗo no muññi. Ɓe no ɗamni. Ɓe no yondinani Allah. Haray ɗo onon wonɓe leyɗe Porto, partout. He, 50, 50, 50, 50. Min mina ponso pansa. Ko min fawti frigo on. Noddi neeniraawo ma wonɗo fulawa, landoɗa ko honɗum o rondi. Ko honɗum o rondi. Nanay kadi communauté ji buy no cooba en, kono billahi ka iwruɗen ɗum, ka tufunde men tigi, fulawaaji men ni. Wallahi rewɓe ɓen, rewɓe ɓen ko kamɓe woni jaka, tigi tigi on jaka. Mawɗo gorko fi Allah onon kadi. Min odno pay ko min ni ƴette oto moto on addanon lan ka daral ɗo, tawi miɗo ka daral dammi jom fo. Ɓay ko duhi ɓe tuwon to mi wawlana ɓe goɗɗum. Kono pay ko ɓe addaali oto moto on. Tawi client no mooɓi hoore maɓɓe. Parce que ko arata ɗo mi yahay haa ka daral ɗon. No woodi ko mi haalata. Hein? Soodu 5 kilo ndo po naɓana ɓe ngure ma nden. Si a mari rewɓe ɗiɗo, soodu ɗiɗo, ɗum. A jikke muna. Ah, compliqué. Onon sukaaɓe yaltuɓe tawɓe nene mum fof ko fulawa. No wakkilaniiɓe, ko Allah yoɓata on. Yo Allah yoɓu on. Yo Allah yoɓu on sukaaɓe. Annditayɓe nene mum jaara, naɓa sac maaro, nebba, ndobbo, basalle, pomme de terre. Tawa nene mum no fulawa, no soodani ɓe hay gaz. Eh? Ala. Yo Allah yoɓu on, eh. Yo Allah ɓeydan on, eh. To Allah weemin on, eh. Mi torike Allah. To Allah fawo on annde, bandiraaɓe. Onon tawooɓe jaara mum ko fulawa jooɗi. Wulɗanɓe hatonjinaa e huɓɓugol yiite wutta. Ɗon ɓanni gazre. Ɗon ɓanni termusu. Biiniri mayonnaise. Ɗon addi carton hum sardine. Beer. Ko Allah yoɓata on, eh. Ko Allah yoɓata on, eh. Yo Allah yoɓu on kadi. Yoɓa e ɓiɓɓe mon ɓen kadi. To Allah ani on, eh. Ta gooto e mon jaka habbor baaben mum fii ɗum ɗo, eh. Ɓe waɗata ka fulawa, eh, jaka. E ɗum non na hannde fuɗɗi ɗum jaka ko ni mandora, eh. Ɗum ko ni mandora. E mi annda si ko ɓawlere ɓernde wonda, eh. E ɓayle haray ɓe heɓude kene. E ƴettugo sammi jonna ɓeyngu mum ko honɗum waɗata? Ɓeyngu ma mo jombuɗa. E haray ko goonga ko Nelaaɗo maaki kon jaka, eh. Neene ma, neene ma, neene ma, après ben ma, eh. E jaka réalité on no toon jaka. Ɓayru sonnaajo, ko duwaaɗo tambiteede. Ko woni ka ley koyɗe ben makko, ben makko dankoto. O okke gorko on fawto. Si tawi non o yehi o golliri wa mbabba, o yangori wa kullil. E si o wattoto kanko andi, so nawni kanko andi, ɓikkoy makko kanko andi. E haray min mi annda ko on ɗum rôle gorko jouata en. Haray on debbo ɗon sitta o woni o jombaaka en, sabu na c'est tellement grave. Haray onon sukaaɓe jokkiranɓe en on ɗon ngon sengo ɗon, haray meɗen rerɗini on moƴƴa moƴƴa ɓeydugol e wakkilagol muraadu moƴƴuru. O ɗo noon ɗuma en ɗaɓɓitay ɗum, ko bee ɗum wowle haa sanza. Ɗum wowlete. Min hulataa ɗum lawmata laa'imin, feloore feloowo. Si ɗum feƴƴi kadi no woodi sukaaɓe artuɓe ga fii mawɓe mum ɓen. No woodi wonnooɓe hay e ambassade, gollude ambassade men Amérique ton, situation ji no woodi. E wonnooɓe e situation ji kono ndaara tawa neene mum alaa cellal te mum ngal, baabe mum alaa, accita fof arta. Ɓen kadi no woodi. Onon kadi, ta Allah fawo ngande fes. Ta Allah fawo ngande. Sabuna ɗum no battinde e mawɓe mon ɓe. No hawni hande goɗɗo heɓi ɓiɓɓe njowo, ɓiɓɓe 10 worɓe. O nawna, o tilfo, tawata ko njanano arata mema mo. Wallito mo. Yahay labtani ko njanano. Ko waɗante wo ko njanano. Ya andu, yon andu onon ɓen ɓiɓɓe ɗon, ɗon fayɓe mon ko ɓe heɓata cellal. Ɓe mari sok no ɓe heɓata cellal. Ma nene mo nja. Parce que wa ɓiɗɗo ala. Wa onon ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ala. No woodi non jaka accutuɓe piiji mum no ari okkipi ɓe. Torki Allah. Yo Allah okkor on no waɗon. Ta Allah ani on ono sukaaɓe ƴettuɓe ɗin ideeji. Wata Allah fawo ngande. Yo Allah okkor on sutura. Sutura. E ɓantal. E kala newende kawni yo Allah hollu on. Kala haqqil développement e progrès yo Allah okku on. Haqqil ngalu yo Allah ɓeydan on. Haqqil basal fof yo Allah dirnu ɗum e fem. Sabuna ko on ɓiɓɓe waɗaɓe fira. Andugol way ɓeeɗo, kono si tawi kono arda yara, ɓe yahay joni ɓe accammi. Accu mi yaha mi danko ɓe, mi wona takko maɓɓe. E, onon ɗo waɗa barki, en? Onon kon barkinɓe. Inchallah on barkinay kadi. Inchallahu Allah waɗay fiira e mon. Onon sukaaɓe ɓiɓɓe fulɓe Fuuta ɗo, accutuɓe kala ko nangi. Miɗo andi sukaaɓe buy. Woɓɓe ko jara mum tun ta be mum mayino, nene mum hattina joni cellal, no ka fulawaari. Fii kala hiɓe toon, ɓe wawno ɓe addande saaku maaro, ɓe tawa ɗum dunca, tawa ɓe mapora e ɗon mo moto heɓotaako. Accita ɗum fof, ara wona takko yumma mum, toppito cuun ɗum, toppito hoggo ngon, wona ɗon kadi. Tawa no jalbuno, no laɓa, ɓay enen yaltuɓe ɓe fof ara no hetti. Kono sa yiɓe joni ɓe ɓeeɓi, ɓe fuɗɗi ɓawlutude, kono toujours miɗo ɗo do mi dankoto nene am. Onon taw landito en. Onon ɗo waɗa barki en. Ha, si marɓe barki no wowlede ko onon. Onon waɗuɓe ɗum. Si tawi bi barkinɗo no wowlede. Wona mawɓe étage ji ɓe, ko onon. Sabu na hiɗon andi. Hiɗon andi ko caka hiɗon faami kon ɗum woni goddol ɓiɗɗo. Haray vraiment onon sukaaɓe men waɗuɓe ɗum, ɓe mi andi ɓen fof e ɓe mi anda. On est fier de vous. On est très, très fier de vous. Ngal ɗon gollal, on ɗon idée, ɗen ɗon haqqille. On neɗɗankaaku ɗon. Vraiment, ko wonanto mawɓe mon ɓen ɗon, goɗɗo go wata ɓe wonande ɗon. On heɓi kin hakkilo on ari, torki Allah kala newende ko woni e nder Fuuta. E haqqille ko naɓata fi développement e ɓantal, yo Allah hibbu ɗum e mon onon. Haray ko min toroto on tun ko courage. Hein? E si feere no woodi tutugol, tutugol leɗɗe ɗen, si feere mum no woodi. Leemunneeje ɗen, mangooje ɗen, piya on, si feere no woodi, ko fanɗi wo tutugol ɗum ɗon temeɗɗe, temeɗɗe. Hein? Ne'ugol jawle ɗen, ne'ugol nayi ɗin dammi on, seeɗa, seeɗa, gerto. Hein? Ɗum kadi no moƴƴi. Yo Allah addu sabuji no ɗum heɓora. Yo Allah fottindi yaaɓe jooɗiiɓe, ɓe wowina ɓerɗe ɗen. Jama on wawa artirde haqqillaji mum ɗin ka meɗen ga, sabu na cuuɗi no woodi yimɓe ala. Haray ko ɗum min salmini on, on jarama.